Neema cellal. Musidɗo an tedduɗo, yettu Allah subhanahu wa ta'ala e ɗi neemaaji ɗi o okkuma. Hiɗen jogii neemaaji heewuɗi, neemaaji ɗuuɗuɗi, kono boy e meɗen anndaɗi. Boy e men wattanta yile e majji. En mbaɗi neemaaji Allah no heewi e hoore meɗen. Subhanahu wa ta'ala wi'uno en, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on konti neemaaji ɗi Allah okki on ɗin, on waawata ɗi huuɓindaade. No jeyaa e majji neema cellal. Allah okkiima cellal. Si ngal cellal duumike, ngal ɓooyi, ngal neeɓi, on tigi yejjitay lo'ere makko nden. O sikkay ko doole makko ɗen okki mo ɗum. Kono si nawnaare nden ari, nawnaare nden jippike e makko, o nawni, o ooni, o otti, o tampi, o anndita non jaka hari mo jogii neema cellal. O anndita ngal cellal ngal o wondunoo e muɗum. Awa haray, yettu Allah subhanahu wa ta'ala e ngal cellal ngal wonduɗaa. Nawnaare nde wonduɗaa, wo nde wonduɗaa, anndito Allah subhanahu wa ta'ala no wawnoo okkude ma nawnaare ɓuri nden ɗon. Anndito, hiɗa selli ɓuri yimɓe buy. Woɓɓe goo no ton ko wallinee mo, imminee mo, ƴettee mo, ɓantee mo, wallee mo o ñaama, wallee mo o yara. Woɓɓe ɓen hay ko wallee mo o yaha ka hurgo, o waawana hoore makko. An hiɗa waawani ɗi piiji hoore ma. Yettu Allah subhanahu wa ta'ala. Jogitara o neema cellal ngal Allah okkuma, yettugol mo neema makko on fii wata o iwu. Anndita, si a yetti Allah e hoore neema makko on, o duuminante mo. Kono si a yettaali, neema on yahay accuma. Subhanahu wa ta'ala wiino, "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum." Annditu nde jom ma duŋinoo, nde jom ma yamirnoo, nde jom ma duŋinnoo, wondema la in shakartum la azidannakum. Si on yetti Allah subhanahu wa ta'ala e hoore neema makko on, o ɓeydanay on. Kono non si on yeddi, haray wa inna adhabi, haray ɗon hino hulɓini yeeso ton on. Awa yetten Allah subhanahu wa ta'ala e o neema o okki en, ɗi neemaaji ɗi o okki en, neema cellal, ko si cellal ngal no tabiti, waawa waɗde ko faalaɗaa fof muɗum. Si kono si cellal ngal alaa ton, nawnaare nden ari, on tigi taway alaa ko o faalaa si wanaa cellal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala duuminan en cellal ngal e hoore men, o ndikkinana en nawnuɓe meɗen ɓen, o okka ɓe baraaji nawnaare nde ɓe wondi nden. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en, o wawna en, o yaafo en, o yawtana en, o yaafo ardiiɓe meɗen ɓen. Haray saakiten vidéo on fii yo nafoore nden humbito. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.